mi salmini mon bandiraɓe tedduɓe so tawi sa debbo sa gorko sa suka sa mawɗo gelɗo jewtel ko musidɗo ma Djiby Ba ari yewtandema gelɗo jewtel yama wooda ko naftuma walla wooda yama ko pamɗa hen ɗo noon ko waaju hakkude giɗo e giɗo mum kono kadi ko etade sellinde ɗin gilli hakkude ɓen ɗiɗo yiɗodirɓe tawa boomare enen ɗemno nadde hakkude muɗumen ko ɗum waɗi saaha caggal luural joli noddu momo mbimi argay guiɗilam argay an bandam bandikiniɗomi ha jiidigal e enɗam laati hakkudeme ma argay bandam ko an tigui jimmi nannude kaɗo haala te mboɗiɗi keɗoɗami no moƴƴi paama yama ka ara ka naftuma ñande wotere walla jiya on moka nafno nafoore nde tuyeɗa ɗum ndewta e lawol wonde nden nafoore wawa ñibde ɗo maɗa giɗo beele a famani hay goto timmani e tago ngo jinmi widema ko ya faam aduna famatako te hay goto daɗata e pelore e oɗo aduna te woto sikku maw dat ko wiyete ko ñiŋore e oɗo aduna so won ko dañƴa walla so won mo paggiɗa giɗo rento gardina hakkille no feewi gardina hakkille ma o no feewi e kala saa sabu faami yinnoɓe wonde faggade ko paggiɗa ko walla o mo paggiɗa o ɓen nana cawdima ɓe goɗɗani te faam yidde funtetaki mi meeɗino widema yidde fijirtaki ko gonga min majjani aduna o wona paso kono mami nanto e ma an kaddi gurdamam tawdi woni ka giɗo ɓuɓɓerndejo mboɗo gonɗini gonɗi kewɗi ɗi jogorɗa wonde foppoyde janggo ɗi coynimi wonde ma won poppo woɗi walla mamto woɗi sabu wondema neɗɗo jaƴƴo haqqille gollirowo wonde haqqille muɗum o ko gonga noon goto foof nani yiilodo wonde e miijo mum min noon mi suuɗatama miijo am ngo hande e feere am nde foof wonde ko beele jaam duumo hakkudeme ma tengti e yidde meɗen aɗa watti hakkille no feewi ko ɗum saabi hay sindo tawino a tooñi kam mi yafnoma sabu gilli ko noon giɗo faam yidde wona hunde teyetende ko ɗum tagi noon an a fotani fannande kam oɗo aduna minne kadi mi fotani fannandema oɗo aduna sabu gilli faam giɗo ɗo hoɗa ɗo ina egge walla ɗo hoɗa ɗo ina egga saka noon koɗɗo ɗo hoɗono on so wi wonde wawa eggude wona gonga min wona an hay goto e meɗen wonde meeɗa suɓade gilli hakkude meɗen ɗum tagi noon ene foti dunje en wonde e rende ɗiɗon gilli ha jettinen paadale men sabu koto Allah ummi hunde kala ko ummi to Allah neɗɗo ene foti ardinde hakkille muɗum e majjum ko ɗum waɗi wiyeede yiɗodirɓe yo kaldu hay sino tawi eɓe goɗɗodiri so tawi eɓe kalda maɓɓe ma wood ko ɓe pamodiri ma wonno ɓe mbaddi haɓe mbawa folde ɓerɗe mabɓe kala nde jiiɗa haare tabiti nde duumi gañgu naatan hen so gañgu naati hen cergal jolon hakkude moɗon no mbawɗum waade foof noon so yiɗi gonon debbo e gorko so yiɗi gonon gorko e gorko so yiɗi gonon debbo e debbo yidde so woodi
nde ari hakkunde ɗiɗo yoɓe tinno ɓe gona yewtidoɓe beele cugge e cagge ene mbawa yaltude hakkunde mabɓe ha laaɓa. sabu mi meeɗi wiide woni yimɓe mbayi hono buubi ɗo leppi fof ɓe juuro so saaɗi ɓe ndiwa. haaloɓe ko nafata e pulaar noon mbi aduna o fof e yaajje hoore puyɗo ene ɓitto hen. nden noon artir hakkille ma miijoɗa no feewi ganda wona wondema debbo addanma yawede walla wona wondema gorko addanma yaɓɓede. ala yidde ala ɓurodiral. sa yiɗodiri e neɗɗo on ɓurodirani hankkadi saabu ko an woni kanko ko kanko woni an. ɗum noon tawde woni ko min woni an ko an woni min wadde ko enen poti haaldude. wona saabu wondemi gorko mbeɗe fawa e ma wonde dimgal ngal ganduɗa ene fusa becce ma walla ene heela keeci ma walla ala ene jogude sumtude becce ma. ɗum woni kudde e ƴattoje piiɗe hono muɗum e hono muɗum. wona annina wondema debbo saabu hutorade wonde ɗemgal kudde e ƴattoje hakkude meɗen ala e ñiŋoje e pilor e geɗe goɗɗe ɗe ganduɗa hono ɗe pamatako. ala so wonko kewi hakkude men ko welani ko ni mbatten no mbaɗɗen handi ni jooɗoɗa mi jooɗo sukaɓe ɗanima walla ala ɓe jalti o saha joni jewtiden yama woode ko pamodirɗen no pamodirno ɗen aɗan jewdiral men walla jiidigal meɗen walla jokkodiral meɗen. neɗɗo fof mo wawa miijade ko ɓenni wawa tabitinde gilli ko ɗum saabi nde miijimi ko heewi miijiɗa ko heewi jewtiɗen joni gueɗo en pamodiri ha jarama. ɗum noon sagginan men amiran men anne atay jaten guiɗo a jarama jaam dañama ko musidɗo mon Djiby Ba on jarama.